aray kadi musibbe julbe ko andi gol don Muhammad Bari no wowir non do andi jango gol hewti taw do non jango gol hewti ina dani on kadi sunni koy go koy hari on yiade dare do faso koy do ko hore korse wona e mo'inede koyno ko junku wona mo'inede junku koyno woni junku kala fala do kundo yo inu junku nani bido fala sunnir koy cura e junku hoy koy hino do koydo ko inti koydo ko junku ginnete wala mayi ko do wada ta cura yo wada armi nyongo wada do cura yo omba koydo ko junku ginnete mayi koydo wiyete junku koydo dare do so hubbini do tum bransata hubba arno fonu jalbi fop harano jalbi ma sha Allah koydo ko junku ginnete wala wala koydo kadi koydo ko hore korse innete sunni sunnir koy churay koy hore korse and elektroniko hore korse koydo ko hore korse innete wow ye dare do golle hon ye ngula ba hon dare hi masha Allah masha Allah wi do kadi do tumata koydo ko hore korse innete do tum bransata ombado dare hore korse koydo yite hore korse sunnir koy cuuray koy hore korse and elektronique hore korse kon koy wondo nani oyi laba ha yurmi ɗum ɗo sa branche ɗo ta koɗo fo no briya oyi laba ha yurmi hari on yaari sifa koyɗo sifa koyɗo hari on yaari sala premi fa koyɗo ko hore korse wiyete wala koyɗo non très joli koydo ko Dubai oui koydo woni Dubai koydo ko Dubai très joli wandi jangongol ari jangongol ari feddo cuuray koyo sunne cuuɗi farano uuri kolondire kadi wala wala oui kadi do cuuray yidi oui churayo oh masha Allah don uri jama oui ko buy kadi woni der gaw ngayi do ko ni men nabirana mai ni mai churayo ko a ƴettu to gokkunni wada der ton gokkunni ƴettata wada gokkunni na buy de wala après accita do on bado amo wala mai nga diga cuuray hoy bata koy do inete bata wa bata koy do ko bata wiyete on ayi ko buy won derga koy do ko fande fando do way ko wadde der lebbi tati 3 mois ha jango ngo gasa sa sodi kundo parce que wano kunka jun do kundo ko fande fando wa sunnay ko yontere kundo parce que no uri uri moƴƴano moƴƴano jigen nak dey jonge sonnajo wona e finuɗo wona e finuɗo wa wona e finuɗo moƴƴano anda ko modi makko yiɗi anda ko façon cuuraji honɗi modi makko yiɗi antisinano ga batano ga giɗo anno ga ɓattolanno ga ko antummi yiɗino ga wala oɗo woni antisina antisina woni ɗo oɗo woni antisina wala oɗo woni ngayi keur on giɗo am o masha Allah giɗo am on hinomo ɗo oɗo woni giɗo am on o landade addedana ɗon giɗo am on ko ɗon mi faala ngayi oɗo woni giɗo am on
Ko koydo innete battolan ino do wa ma sha Allah ma sha Allah mo be egumu battolan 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 Allahu akbar oui direct ma sha Allah ko do innete hemba hande non dañadi hande dañadi ko koydo woni hande dañadi e battolal e gido an e bata fownuga dare do do hore corse do antisina hore corse ino do hore corse antisina o do ino te hore corse son faratun landagol Mohamed Bari la fala sunnir koy ciura e hore corse koy koy ko koylo on fami fino fami no yinde de hin mai trejul wala so ngini non kadi Mohamed me den fala sunnir koy ciura e junkun koy hino koylo wala wori junku wala kany may ko do battolango ma sha Allah junkun battola hino do yetti do wari der do ara yango sudu ma do ma sha Allah su ko yo uru tu tawai ara dun do no wili hi men addi do kadi parfum décembre parfum yi do go me wadai di apre yi do haru ne bi di yide kon haru yali faso majji la ilaha illallah di do sa wicci di ka kadara da walo peach peach kawal dawo sago mana ya ikir hore mane ngo sengo do gido wale te ka kadaraje pit sera wala ta pit pit kadara pit pit kanga uluji pit pit ka sudare ka ridoji pit pit sari ka ka toilet ka sarbedji da wada saloti ke di fom pitor to da din picha pit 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 wallahi ta sudu mando se impeka loyi ido ku nuvo tuji uri hamai hamai ngandi nela sallallahu alaihi wasallam hebe yamiri en yo en urno hono ri do wiete tasnim wi uri hamai nongo hi edi do kadi wi edo faso ngi do yi ali ari ha han paske goddo da do ha urno de sudu mando ndare o faso do kadi la ilaha illallah heba has ko di joyi faso odo kadi sari a pitch dum sada ka danki pitch pitch tawluji di ma dum ara ka salon ma nyande andada da mari hande hobbe wo mande modi ma yaata golle wande ka salon be nyallata hi gayna ma defe de pay ko yahi wali ki antungi cheri ma don ka salon pitcha do pitch pitch ka julle pitch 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 sud mandum kala naatu do ka sudu ma don o teddin to way koy mahasin ma sha Allah mahasin arabu ben ko di be wadata ka cuudi mu cuudi ma di do oyi fa fa so do kadi Allahu akbar dare dare fi Allah dare ka dare ne lan dum do ka dare do fi Allah hi ido me won nab de France insha Allah ngandi be yaali France ben tebata di do bay di do postota ko sinara Espagne di do ko wata be do ko Espagne e France dare fi Allah ha zaharatul zaharatu alayka ma sha Allah wallahi na samaka la ikhwani kono yo bandira be yidu be ko uri dum do no uri joni non imagine fi Allah kono yo sonna do wada be barki dum do hi dum do yetta dum do picha do gawalor ko pich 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 Allahu akbar e worbe wada barki Allah be worbe wada barki wallahi gorkon wada barki ko neminira sonnaajo finudo minani non sonna be foko buri finde ko sonna be nyandube saral yombe minen men sikko no ko nyandube Senegal ben buri finde
jaka ko be Sierra Leone o sonnaajo mo maamuɗo ko Sierra Leone be njandi o do to moodi mo joni imagine non dum do fi Allah sifa dum do o do ko amani buyino andi soduno do zeldi kor har ko amani o do non kan ger ko parfum mum o amani dare o do yota ko moja amani ay ka windi don amani sikki do tumare yi ke wayre do majin no jalbi amani sifa dum do sa pompi do pitch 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 ta modi sudu ma do afo ma ida urude ure ngoji weldi ni no no uditaka dare musibe dare fi alla uratiri fi sonnabe fi tun yu cudi dim ur worbe ben danke topite dare dido no do fasonji sappo difference 10 urnatiri difference dare dum do kabe heba do jowi wonde ara wada pitch fasongo wonde wada pitch fasongo Allahu rabbi wawa do ko parfenji ni joni non wano zileji mi ngaddi do kari kisi ko dum non men publi wo jango si Allah jabi jango min labina puto ondo o yi iwan o do mi udita mo tum wala mi rawo do do o yi mi ngaddi do kisi ni ko non mi yalti na do tum goto po esantio ha jango jango men wadata di jango ajja e maki men waddi jango ta hande hande hari occupation di mi duudi rima daron didi men addani on do kadi didi double dido non ko $100 ngandi ha hande men wolanaali on cuggu ko men yeta ko sina dido dido ko $100 la ilaha illallah e na wobbe ne yede dido $150 kono men men uite dare do fi Allah ko double adi kadi dare dido en suko december do an e sheri ma ka sudu borna no da mo dido e Allah e ko eli warata hay si dudi Allah rabbi dara ne lan do rob fi Allah dara ne lan yo finube sonnabe mamu dara ne lan o rob do mi jeji on ene ko yeso gatum boroda Allahu rabbi dare borode on bawo subhanallah lam tagar mi yal sifa o borode do dare bawo makko on junkum pari dare do junkum america boston wala dare double si double dare fi Allah laba hayu yun do ne kode dare dare fi Allah dare ne lan dum do e musibe julbe ko laba ko no laba ko double du dare mi men men tan tan do tunci di tawata ko di double ka are men manki on respect are men manki on tidungal mi wadata le du Muhammad Bari tiddini sonna be dare do golle fi Allah dare Allahu akbar o do hay stayna hal ko borode on ko woni kom baa ko tum yonino yonino la bingol mo dare do golle fi Allah kulaba kon laba wala darum o kasta ni kadi fi menen worbe de o do no wodi 54 ko suko to soko masha Allah masha Allah dare do borode fi Allah fermeture avec fermeture dare o do suko to soko hino wodi suko njano no wodi dare fi Allah laba hayur min ilano mo fontu de fi jude de dare ka jude de fi Allah dare borode ido ko minyang an yero aslem nyanditi do minyang an yero aslem sama rak sama domu ndey mom la fatali ko fi dare ndo c'est très simple brodo
ɗo siko ka bayanaji fokkituɗa ɓurriɗa ɗum ɗo muyi ɗum ɗo respecte ndaare juɗɗe no borodira no ndaron ndanden ɗo hande nugol an bouton an taƴi non mi addanima hara ko en fermeture c'est ça très joli oui ɗiɗo no woodi pointirji ɗin fo no woodi pointir tosokum no woodi ñani salmini kadi esraɓe en hollande machallah ko kaftaneji kaftane momin gaddi o haysino ɓiƴaniɓe ɓe sooda allahu akbar oui awa haray ko ɗiɗo tun woni mo no ga buynoga kono ko janggo ajjay maki ha janggo min holla ɓe ara sonnaɓe prépare ki oui très joli aɗalandarade waɗo wandi ɗiɗo ko jemma mi waɗiɗi ajjay fenɗo ɓe wuyli assalamu aleykum.